bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira moon hande ko ñalawma talata hawri ko nogas tati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko États-Unis guidoɗen ɗum noon ko toon to Washington hande hono kamɓe département justice ɓe jaltini kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ko mbiyata bindi walla haaluji walla email aji fatude parɗo e kanko Jeffrey Epstein ko ɓuuri teskitede e ɗiɗon haaluji koko fate Donald Trump habaruji men hande toon to Washington kamɓe Cour suprême ɓe mbawi salade hande hono ɗeɓɓade kanko Donald Trump neldude toon gardeji toon to Chicago ɗum noon siftindon ɗum noon koko salano cour d'appel kadi sali no wayno kanko Donald Trump ɓenni ɗum Cour suprême habaruji men international en wayno koko fati coftal ɓallima en jokkodiri Fuutanke Diaw o wawa rokkude en jencude pottitte ñalawma hande toon to Maroc ko ɗum won titruji men ɓurɗi mawnude e oɗo journal hawnaki ma en ɓeydon habaruji goɗɗi ma en gartu joni joni jañoɗen e ɗiɗo titruji ko tonto Jowol do association Jamli pour le développement durable juɓɓino 72 heures d'activité culturelle deuxième édition ñande nawgaso e jeegom nawgaso e jeeɗiɗi e nawgaso e jeetati décembre 2025 tonto Jowol Mauritanie kolol ɗimmiwol tawi woni pare mum ko Diallo Mamadou Abdoulaye lollirɗo wulel secrétaire général du ministre de finance kono kede mareno ko Aissata Alassane Ngaydo membre conseil national parti INSAF wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif Mauritanie 00222 46 55 53 68 walla Sénégal 00221 77 201 79 98 ɓe bismo hen dendagal jeeyaɓe e nder association Jamli pour le développement durable ngam ɓamtari dumidi wonande nokko e gardogol président Kawli e wondiɓe mum ko Nendey Mariam mawɗo liduɓe gardiɗo catal Jowol e dendagal président de cati association secrétaire général Famali trésorier général Papali e secrétaire adjoint Oumar Sall huuɓɓi golle ɗe e dendagal membre uji bureau branche uji jeeɗiɗi denduɗi fandari ngam yuɓɓinde ɗin ñalomaji tati catal Dakar Mbourou Thiès catal Nganno catal Sinthiou Bamambi catal Sange catal Dialluɓe e catal Nouakchott ndendi pi ɗiɗo ñalɗi tati tonto Jowol deuxième édition no bismo dendagal yiɗɓe pare on kono mareno teddungal dasitaki rondete kawol li winam association Jowol Jamli hay Abou Diop so dañi ko garow bandiraɓe mi yeehi Jowol njehen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira moon gonɗen joni ko 9h ɗo e Mason toon to Rabat Maroc ɓe goni ko 3h du matin toon to Nouakchott ɓe goni oɗo sa joni ko 2h habaruji men ko fati États-Unis d'abord kin guiɗoɗen ko toon to Maison Blanche hono kamɓe département justice no wayno ɓe jaltini hande e ɗum ɗoji gueɗe kewɗe gueɗe kadi keese ɗe ganduɗa parɗo e kanko Jeffrey Epstein ɗum noon siftinde tan ko aljuma ɓennuɗo oto wonno 19 lewru décembre ko nden kadi wonno ñalawma mbiyama ɓe jalti yoɓe alay saago ɓe jaltina gueɗe parɗo e kanko Jeffrey Epstein ɗum noon ko sibabude kamɓe congrès républicain et démocrate en nde ɓe nanodiri pour wiide wonde ko alay saago ɗum ɗo hunde ko hunde fonde yaltinede e oɗon saha noon ɓe jaltinino gueɗe kewɗe jaltini en kadi ne wayno ko ɓuuri no yiyete ko kanko ancien président Bill Clinton e ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe toon to Maison Blanche ni e surtout eno ko wayno ɓuuri hewde kadi sippotiri Donald Trump puɗɗinoma haalde haaluji bonɗi e kanko Bill Clinton kono ne wayno ko caggal muɗum yiyanoma hono kanko Thomas Messi jeeyaɗo toon to Kentucky ɗum noon ko sarɗiyanke e kanko kadi jeeyaɗo toon to Californie biyeteɗo Rohana ɓeɗo ɗiɗi ne jeeya yimɓe goomum ganduɗa rendiɓe dewle men ɗum noon ko républicain et démocrate en forsuɓe beele vote ne mbaɗe toon to congrès ha oɗo loi ƴefta pour yaltinde kala ko fate makko kanko Jeffrey Epstein ɓeɗo sarɗiyankoɓe ɗiɗi kañumen koyemen jaltini mbi wonde ko alay saago kanko pambandi gardi département justice sibabun peeje ɗe mbaɗata oɗo sajuni koɓe saliɓe yaltinde gueɗe kewɗe e gueɗe ɗeɓe jaltinde kadi ko gueɗe tan ɗeɓe cuuɓi pour bonnude inde yimɓe oɗo janan taw kanko Donald Trump ko affaire makko haalanoka henni donc ko gueɗe jaltunoɗe adan ɗe kala ko haaltano en Donald Trump ko hunde nde ganduɗa ala no wayi
ko ay wonde fo en wayno ko kambe département justice kadi be mbawini à partir de altine bendo kala ko fuddino yaltude be dartinen dum non sagal de gulal kewdi wayno ko be jaltini hande kadi gede kewde dedo gede jiyaade non tungnade hande CNN ko haalin wayno ko buri hewde non kanko Donald Trump haaluji makko ne kala hen den en haala hen kadi gede de ganduda en kanko hoore makko letruji di département justice bi odo sa joni odon lettre ko fenade donc letruji ganduda kanko Jeffrey Epstein mo sivo hen Donald Trump ci lagal mabbe en haala hen kadi ono kanko procureur gonnodo ton to New York kadi mo haala hen Donald Trump wonde huturima hakken wona laabi sappo moins avion ngaji wala laabi jeegom comme au moins avion ngaji makko kanko Jeffrey Epstein e hen laabi au moins nay kanko Donald Trump e kanko Jeffrey Epstein be gondi ton sukabe robe siftin ton be dum sukabe robe ko buri hen hewde ko kanyumen ngoni odo sa joni porti plainte mbi wonde ko ala sako dedo tonyangeji de nyaawe ande kadi men wayno ko holno foti be tonya ko way wonde fo en wayno ko buri hewde ko yelti hande en wayno ko kambe département justice be jaltini gede de ganduda en medani yede wala medani sikere kanko Donald Trump taw ko gede de ganduda en parde makko e kongudi wala e milaji kanko Jeffrey Epstein do wadi en wayno ko kadi kanko Bill Clinton ko yaltuno nyanden ko haysindu wonde ko endi makko bonnam hen en wayno ko jogido kongol makko Bill Clinton haalino nyande altinde wi wonde ko kala ko be jaltini ton ko fate Bill Clinton en wayno ko be subibi tan be jaltini dum non ala sago kambe département justice e be poti yaltinde kala gede ne ganduda en gonde son à partir de Bill Clinton mbele kanko Bill Clinton omo prouvana yimbe wonde ko kambe département justice ko mbadi ko yiddi tan bonnude inde makko walla yiddi tan yaltinde gede parde makko taw won gede kewde be ko be salino be yaltinde donc tumnade hande CNN ko almi won kan siftina tan kanko ancien président Bill Clinton e kanko kadi président Donald Trump hay goto mabbe taw medan takkede ko fate deedo gede de part de Jeffrey Epstein takkede bonande ko way wonde fof ina wayno ko yalti hande ko kam ko gede ni ganduda en kambe département justice ben ƴeewa odo sa joni wiide wonde ko dum do ko hundi ni ganduda en buri en hewti ko Donald Trump ko takkado parce que ko démocrate en lamino odon sa ko yimbe be ganduda en wallobe démocrate en lamino dum woni Donald Trump kala ko yalti hen ko haalete mudum ko hunde FBI hutora pour tampinde Donald Trump ko wonde fo en wayni ko en fada won how naki gede kewde godde manjal e dum non kadi en wayni gede de kadi how naki ko buri daminede hen ko kanko Donald Trump inde makko ma yalti hen laabi kewdi e kadi how naki ko yalti hen ko en ko hunde ne yodani e tungnade hande harlabe ko Jeffrey Epstein ton to Washington hono kambe cour supreme mo États-Unis en wayni be baawi wadde hande nyaawor de kadi en wayni ko kambe jeegomo conservatoire di fof be dakkondirani en wayni ko yimbe mabbe tato janto yene yimbe rewbe tato wiyete be liberal be dañi wonde majorité pour widde wonde ko kanko Donald Trump ko ala droit ad neldude gardeji ton to Chicago siftin don tan ko en wayni ko gardeji di nelduno ton to Chicago godi en wayni ko won juge won nyaawo wonnobe ton salinobe dum don yeyi kadi ton to nyaawo jabi dum don finalement salakati e wani ko dum woni kanko Donald Trump na dum ton to cour supreme ande no en ko kambe jodi bi ton to cour supreme ko be kali bi wonde ko kambe yimbe arbe ton defandude Donald Trump be wala defandude lamu federal en wani be kollani ha laabi hol jogiido yamirore ko faate garde national neldudum ton to Chicago siftin ton tan constitution ko halbi wonde ko garde national woni ko jimande gouverneur état mo beedon gardeji gondo kono kadi en wani ko constitution kadi ni yamiri sibabunde kambe garde national wona be didon kala ne bi cukli yaade mission ngaji walla yaade ko yete hebled e won nokuji won ko en wani ko gouvernement fédéral yobarhabe ko dum wadi donc dum wadi donc président fédéral de sokli bu fo ne wayi arandebe kono ne wayni ko odo sa joni tawdi ko kanko Donald Trump wi wonde ko ala sago gardeji nelde ton Chicago sabu won yimbe anybe leydi États-Unis en ngara mbiyata ken kala kubeji fédéral dum do fogo hunde ne ganda kambe cour supreme mo États-Unis be celi habruji men ha hande tonto Columbus Ohio tunade kadi habruji gumiriidi tonto journal msn.com ko journal kadi goddo mo ganda Columbus Dispatch haaldi men wayni ko kambe yimbe immigration be gila nyal sapo jena lewru décembre en wayni ko tonto Columbus be ngoni dum non kadi tunade kadi habruji gumiriidi tonto site mabbe kambe immigration be bi wonde ko opération ma bada ton to Columbus so wiyete ko Bakay
ɗum noon ko toon to Columbus ɗum ɗo fof noon ari ko kadi ko hunde hawde yimɓeɓe sabu Ohio ko leydi ganduɗa en sipportude kanko Donald Trump ko ɓuuri hewde yimɓe immigration walla mission ngaji ɗi mbaɗatno ɓe kewno neldude toon ko nokkuji ɗi ganduɗa ene taw ko gouverneur uji muɗum ko républicain ji haysino Ohio gouverneur mum ko républicain ene wayno ko maire gonɗo toon e kanko police chef de police gonɗo toon ene wayno ko ɓeeɗo ko yimɓe démocrate en walla kam ko yimɓe gondani beldani makko kanko Donald Trump ko ɗum waɗi kanko maire o in light of the deployment of federal immigration and customs enforcement donc kanko ɗum waɗi kanko maire mo Columbus biyeteɗo Genta e kanko kadi mawɗo police mo Columbus ɓeeɗo fof ɓe jalti pour haaldude huccidde konngudi mabɓe e yimɓe Columbus naaɓe pour famnude ɗum wonde ko kamɓe police gonɗo toon to Columbus wallodirta e immigration kanko mawɗo police debbo gonɗo toon o e kanko hoore makko kadi e konngudi o haali wi wonde komo siftini yimɓeɓe kadi kanko chief Brian omo siftini yimɓeɓe ko policier ji gonɗi e jimani makko gondaka liggotade kañum immigration liggota ko men o wi wonde en wani ko policier ji gonɗi toon kañumen nangata ko yimɓe waɗɓe ko boni ko ala ko nawdi ɗumen immigration ɓe mbawa hadde immigration arde Columbus ko noon e wayno ko immigration liggota koye mabɓe ɗum noon tuggi tan ñande 19 lewru décembre ha e oɗo ñalawma ene wani ko kamɓe yimɓe immigration ɓe puɗɗima nadde toon e won galleji won complexe uji won walla won nokkuji won ɗo ganduɗa eɓe tuumi wonde yimɓe immigré ji liggo hen walla ne keewi hen ko wawi wonde fof oɗo saha joni ene wayno ko yiyama kadi jamma hen won nokkuji ɓe goni nokkuji surtout yen complexe uji hen complexe goto wiyete ko building aji administrateur ɓe gaari toon pour ƴewde nanggude yimɓe ɗum ɗon noon en tuuma kadi ha naki ko ne wayno ko jiiɗi tan handi ko rewde yimɓe jeeyaɓe toon to Somali so ɓenni e Minneapolis ene wayno ko kamɓe toon to Columbus ko kañum woni to Somali naɓe ɓuuri hewde sifti noon tan kanko Donald Trump mun continue hande haare makko contre Somali naɓe wonɓe ɗo e leydi he bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djiwol Sare man jokkodiri joni joni e Foutanki Diaw directeur programme radio Djiwol Sare o rokka en ko fewji hande ko fate coftal ɓalli Foutanki Diaw bisimilla ma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Djiwol Sare international to gonɗon enen gonirɗon kala on calminama jencude pottitte ñalawma hande coupe d'Afrique peut-être to leydi Maroc nogas e 3 décembre hitan uñaji nogas joyi leydi RD Congo kañum samti leydi Benin gotel e ndiga leydi Sénégal samti leydi Botswana tati e ndiga leydi Nigeria samti leydi Tanzanie ɗiɗi e gotel leydi Tunisie samti leydi Uganda tati e gotel bituji sappo ko marka e ñalawma hande ñalawma janggo so Allah tawni en nogas nayi lewru décembre pottitte nayi ina pada pottital gadanal ngal ko hakkunde leydi Burkina Faso e leydi Guinée équatorial sanga waktuji sappo e ɗiɗi pawdi hojomaji capantati woni 12h30 pottital ɗimmal ngal ko hakkunde leydi Algérie e leydi Soudan sanga waktuji sappo e joyi kikiɗe 15h00 pottital dewal hen ko leydi Côte d'Ivoire kam e leydi Mozambique ɗum ko sanga waktuji sappo e jeeɗiɗi pawdi hojomaji capantati 17h30 pottital sakket ñalawma janggo ko pottital ɓurgal fadde no fewi hakkunde leydi Cameroun e leydi Gabon ɗum wona ko sanga waktuji nogas jamma woni 20h garten e doggol capanɗe joyo fettiyanke Afrique najo fettoɓe to Ligue 1 championnat mo leydi France noddaɓe to leyɗele mumen gam tawtorede coupe d'Afrique to leydi Cameroun ko jeegomo nodda Mahamadou Nagida pettowo to Rennes Franck Magri pettowo to Toulouse Darlin Yongowa pettowo to Lorient Arthur Avon pettowo to Lorient Eric Junior Dina Mbembe pettowo to Brest Dani Namaso pettowo to Auxerre to leydi Burkina Faso ko ɗiɗo nodda Hervé Kofi pettowo to Angers Arsène Kouassi pettowo to Lorient to leydi Maroc ko tor nodda toon Achraf Hakimi pettowo to Paris Saint-Germain Nahed Aguer pettowo to Marseille Abdelhamid Boulal pettowo to Rennes leydi Sénégal ko sappo nodda Habib Diallo pettowo to Metz Mamadou Sarr pettowo to Strasbourg Ibrahima Mbaye pettowo to Paris Saint-Germain Antoine Mendy pettowo to Nice Yehven Diouf pettowo to Nice Crépin Diatta pettowo to Monaco Lamine Camara pettowo to Monaco Cheikh Sabali pettowo to Metz Moussa Niakate pettowo to Lyon e Mori Diaw pettowo to Le Havre leydi Côte d'Ivoire ko nayo nodda toon Jean-Philippe Ngamin pettowo to Metz e Jean-Philippe Crasso pettowo to Paris FC Seko Fofana pettowo to Rennes Gela Doné pettowo to Strasbourg leydi Gabon ko nayo nodda toon Jim Alevena pettowo to Angers Jacques Ekomité pettowo to Angers Pierre-Emerick Aubameyang pettowo to Marseille e Eri Michel Mboula pettowo to Metz
to leydi Mali ko jeegomo nodda toon Ousmane Camara pettowo to Angers, Lassine Siniako pettowo to Auxerre, Komori Doumbouya pettowo to Brest, Fodé Doucouré pettowo to Le Havre, Mamadou Sangaré pettowo to Lens e Hamri Traoré pettowo to Paris FC. To leydi RD Congo ko tato nodda toon Lionel Mpassi pettowo to Le Havre, Chanchel Mbemba pettowo to Lille e Ngaluel Mokou pettowo to Lille. To leydi Tanzanie ko goto Ali Samata pettowo to Le Havre. To leydi Algérie ko nayo nodda toon Hicham Bouadawi pettowo to Nice, Aïcha Mandi pettowo to Lille, Ilal Kebal pettowo to Paris FC, Semira Chergui pettowo to Paris FC. To leydi Tunisie ko ɗiɗo nodda toon Montassar Talbi pettowo to Lorient e Ali Abdi pettowo to Nice. To leydi Égypte ko goto Moustapha Mohamed pettowo to Nantes. To leydi Nigeria ko ɗiɗo Sidousim Awazé pettowo to Nantes e Moses Simon pettowo to Paris FC. To leydi Benin ko goto Ayegum Tosin pettowo to Lorient. To leydi Angola ko goto Clinton Mata pettowo to Lyon. Kamɓe kala ko ɓe capanɗe joyi ummiɓe to championnat mo leydi France arɓe tawtorede coupe d'Afrique ngam fettande leyɗele mumen. Musidɗo mon Foutangue Diaw ngam radio Jowol Sare International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma talata 23 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 gasi haalaɓe ko musidɗo mon Amatour haldata e moɗon en mbawi wallodirde kadi e Foutangue Diaw toon to Nouakchott yen mbal jaam ha janggo kadi on jarama.